silmina ke do modon derɗiraɓe amme jaɓɓike on ɗo ɗum wakkatire meɗen nde kubaruji dammuɗiɓe ɗemgal fulfulde diga sare Afrique Media. Kubaruji meɗen puɗɗiray be leddi Sénégal. Leddi ndi diga nyalade 11 yahugo 14 lewru 11 waɗan jonde mapindire wi'etende Dakar Forum je hitande ujune ɗiɗi e 17 to ha wakkati jonde nde ardaniɓe wadugo jonde jam e timmingo kawte fitina nde lesɗe Afrika tammi yarɗirgo ha Dakar ko tammi wolwego ha hitande nde lati ɗum noy woni dabare nde timmingo kawte fitina kawte himɓe waɗoɓe jamba be kuje kese kutinirteɗe informatique e non bo timmingo yimɓe waɗoɓe wallinde ceede ha kawte fitina nder lesɗe Afrika. Ha leddi Somaliland leddi ndi ɗon waɗa cuɓol horejo leddi maɓɓe to horejo leddi maɓɓe biyeteɗo Ahmed Mohamed tokkitinta darnde muɗum ha cuɓol ngol. Leddi ndi marndi yimɓe bako yata 4 million ɗon mari lundanken tato Muse Bihi Abdurrahman Iro e non bo Faisal Ali daraninoɗo cuɓol horejo leddi salinogol ha hitande ujune ɗiɗi e 10. Ha leddi Togo lundankejo leddi ndi noddi turtol kesol ngol balɗe 3 dow laamu horejo leddi biyeteɗo Fonga Simbe to ha wakkatire nde lundankejo noddi huwoɓe jangoɓe ajamiya e hawrugo hore waɗa turtol dow laamu horejo leddi ngam o acca laamu leddi ha boliɗe ardaniɗo boliɗe nder jambiyaji 14 nde leddi ndi biyeteɗo Eric Dupe lundankejo darwi waɗugo turtol ngol ha woyla leddi nder nokkure Sokode Bafilo e non bo nokkure Mango ɓurdunde margo fitina hakkunde turtuɓe e non kawtal soje. Ha fombina leddi Congo Democratique e non bo yanugo jirgi waɗi asar yonkiji ɓiɓɓe adama en e non bo nawni ɗuɓɓe to ha wakkatire nde yimɓe bako yahata 33 so yonki e non feere ɗuɓɓe balmake bonon daka waɗi ha wuro Boyfue kilometaji 25 diga Lubundi nder e Lulaba to ha boliɗe gouvernejo nokkure nde biyeteɗo Richard Moje ete nawnaɓe ɗo tawe nder e nokkure nyawdigu. Ha wayla kerol leddi Iran e Iraq bononda dimbago leddi waɗi e boɗum waɗi asar yonkiji ɓiɓɓe adama en e feere en ɗuɓɓe nawnake to ha boliɗe télévision wa jihar ka yimɓe bako yahata 335 mayi e non bo yimɓe bako ɓurata 4,000 nawnake bonon daka waɗi diga nyalade dewo e bo ɗum fuɗɗiri ha Iraq ha jihar Suleymania nder e nokkure Kurdistan dow yimɓe soyuɓe yonki dawla leddi Iraq waɗi balɗe 3 ɗe suno. To derɗiraɓe ɗo wonno kubaruji dammuɗi be ɗemgal fulfulde diga sare Afrique Media tokkitine rarugo Siriya Jamin on jarama.